Muhammad والجود حين أتى محمد، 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 منهم ملائكة تصوم. En puɗɗorima inde Geno jurmotoɗo, jurmitoɗo. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo, korsuɗo nelaɗo e men, mo jamirɗen en juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, sababu maɓɓe woni ena wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala, jambal ɗon rendoji fulɓe. Ɓatake buuɗal yurmede so feeri feeñe windere, moni kala naftoro. Ɓatake ñande mawnde 18 duƴala hitande 2018. Ɓatake men ko ruttitade deftere Geno, ƴeewen konnguɗi Geno tedduɗi ɗi, mbele naftoroɗen nde tawno Allah subhanahu wa taala kene fotonde 60 hisiba o haaldi ko yimɓe kame jinneji, o haaldani goɗɗum haydara. So tawi Allah subhanahu wa taala suɓima lewru korka, o jippini hen deftere makko teddunde e rewnude ɗum e Jibril, yo yettinan ɗum annabi makko tedduɗo. O neli on annabi e meɗen mbele nanna en haala Allah. Enen ne kadi yontinde nanaten haala Allah. Mbasen wadde ɗum jimol, mbasen ñaaƴirde ɗum to bangge weltorade, kono kadi wasde hutorade haala ka, nde tawno kala kaɗa ñaaƴira, yata waɗa hutoro. So tawi aɗa ñaaƴira hunde, a hutorta ko hunde, ene gasa hunde janngo nde wontanma lebte, tawa an neɗɗo a tinani ko lebte jogori wontandema. Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe buuɗal yurmede, Allah subhanahu wa taala haalani ene deftere mum teddunde wiyande Qur'anil Karim. O dangni jeygu, kono kadi o harmini riba. Alay sago jurnitoɗen riba. So en ndenaki ko riba jogori halkude en, enen julɓe e o saaha mo gonɗen. Caggal nde nundal eggi, hay goto a hoolaki resnude ngaluma. Mo ndesnuɗa kala wontata ko koolangel ƴakki awdi. Nundal eggi, kono kadi sikke ala riba heewi e kala fannuji. So en mbi riba noon, ene wona e jeygu, ene wona e sifa kala jeygu, riba ne wona hen. Sabu so tawi oɗon teski ko wayno yeeyoɓe butikaji, hen sahaji ne jeeya produit mo dan mum gasi ha laaɓi, ko wayno potuji kosam, ko wayno potuji yawuru, ko wayno geɗe goɗɗe goɗɗe ɗe keewi, ko wayno farine, ko wayno yogay maaroji, ko wayno yogay geɗe ne keewi, ko wayno potuji tamate, ko wayno geɗe ne keewi limotako. Musidɓe tedduɓe, hunde kala waɗana ko date. Hay kuɓeje men mahateɗe ɗe, ɗe mbaɗi ko date. So daɗo timmi, nde natti wadde garanti. Nde tawno ande wawi yande e kala saaha, ande wawi wardema, ande wawi fukkade, ande wawi bonnude. Hay enen e koye men eɗen mbaɗi date. On date so yonti tan, fittandu ma ndu sortoto, ɓandu ndu solɓito. Kala ko Allah subhanahu wa ta'ala tagi, ene waɗi happuɗo haaɗi. So wona ko wiya abadan, caggal ummital, mayde waɗi, ummital waɗi, ñawore waɗama, ɓe payi aljanna, ɓe payi jeyge. Ɗo hankadi ala happu wonande e jeyge, ala happu wonande aljanna. Ɗo kam hankadi sa naati, a naati, a wona jeltowo. Ɗo abadan fuɗɗi ha ala ɗo haaɗi. Abadan wona aduna. Nde tawno aduna ko gasata, neɗɗo ko gasowo, leydi ko gasata, kala ko jiiɗa ko gasata. So wona laamu jomiraɗo woni ko gasata, aduna firto, ɗacca laamu jomiraɗo o. Ñawore waɗe, acca laamu jomiraɗo o. Ñawore gasa moni kala naɗo fayi, laamu jomiraɗo ni heddi, ko on tan heddoto. Ɓayde ko on tagma, tagi kala keno hutora, tagi kala ko taga yo hutore on tagaɗo. On tagaɗo ganduɗo kañum ne ko gasowo. Aɗa andi ko jeeyata ko, ko gasata. Happu mum yurnito e kala saaha. Ganda so happu o gasi, oɗo pot, so happu o gasi, sa yeeyimo, omo rafna oɗo neɗɗo. Ganda so ñawama ko an ñawnimo. Ko an addema ko ñaw. Teno koppareje ɗe o soodi ɗe, ko 200, ko 100, ko 400, darnata galle ma, wurnatama, hecciɗintama, yonnatama, tagatama wonde galo, tagatama sodde otoji, tagatama dañde fayida, tagatama yeɓede, ɗum noon salo ñawnude o. Ɗum woni ko Allah wiye Qur'anil Karim, kettoɗe so Qur'ana ne jangge. Woto hetto tan tawa a anda. Sabu Allah wi ko gande kam, ko adine nde woton kam. Hay so ko aya goto mbawɗa, andu aya o ko firata. Ndenoɗa janngo gila o fukkade dow hoore ma. Nde tawno ɓuri bonde aduna pop, ko ruttade e jomum, wiya jomum, "Hanino a ruttini kam e aduna ga, mi jannga. Hanino a ruttini kam e aduna ga, min jannguɗo Qur'ana janngi sar yo mi golloraki, mbele mi golloro. Min nanannoɗo Qur'an o, mboɗo sali wadde Qur'an o yamiri ko, mbele mi waɗa. Min nanannoɗo Qur'ana, mo anda ko Qur'ana haalata ko, mbele mi anda ko Qur'ana o haalata ko, mi feewa." Ɗon ko nimsa wonata, wonata gartangal, wonata ko nimsa. O nimsa noon ko hay haata, hay haata. O woɗɗi, o woɗɗi, o wona gartowo. Hade on nimsa arde, andu ko Allah haale lilaafi. Ganda ko Allah haale tabbati yada. Ganda ko Allah haale simore wonde. Ganda ko Allah haale simore wonde. Ganda ko Allah haale Fatiha, saɗa janga Fatiha o, ndewa haala Allah ka, jaɓa ko Allah haalata ko, kula hen Allah, wata dañde bone, ɓe ɓen dañño e ɗon ɗo Allah haalata ɗo. Ko ɗum woni wawde Qur'ana, ɗum woni andude Qur'ana, ɗum woni yiide Qur'ana. Aɗa janga Qur'ana, ene wayno aɗa haala Pulaar. Ko kalata ko aɗa andi, kula ndentoɗa. A jangi ha ari, ay, Allah danni riba, Allah danni jeeygu harmini riba, jaafoɗon. Allah danni jeeygu harmini riba. Aɗa janga ɗon, aɗa jangane ɗon, aɗa andi ko firti. An a addi peesirgal ma. Oɗo ari ne sooda maaro, walla ne sooda fariñ, walla ne sooda seliya, walla ne sooda warga, walla ne sooda ƴulɓe, walla ne sooda ɗacce, walla ne sooda goɗɗum e goɗɗum, mbasa bonnude peesirgal ngal, walla ne sooda teewu, walla ne sooda liɗɗi, walla ne sooda tigidege, walla ne sooda goɗɗum e goɗɗum ne heewi limotako. Mbasa fewnude peesirgal ma ngal e fannu mo ganduɗa, so tawi woni a waɗi ga hen kaaƴe ɗe, yawa yandinde ko mbaɗɗa ga ko, ndentoɗa ɗum. Ɗum woni riba. Riba, ñamla neɗɗo ñamande, ñamlamo 200. Mbiyamo ɓayde gonɗen koye 5 lewru. Ɗo e balɗe 15 saɗa yoɓami, pawa hen 100, ɗum woni riba. Neɗɗo yo sala ɗum. A soodingol ɗo comcol, ko coɗɗangol ko, ko 200. Ene jaranma fawde hen 40. E weluye mo jeyata o pawa. Kono mbasa wiide aɗa hirsamo, aɗa wona inde Allah, coɗɗamo ko 300, taw ko 200 coɗɗa. Ɗum waɗi jeeyowo. Hay sene naata aljanna ma jengu, so tawi jeygu ne waɗi barke. Jeygu ne waɗi barke, kono jeeyowo nunɗani no Allah wiri yo jeeyowo nunɗu ni. Sabu ma taw jeeyowo ne wonda ne wata. Wima mi yeeyani hay mbuɗu. Taw Allah moni seedi yeeyi. Jeeya jomum wonda wata, wima ɗum ko original. Taw wona original. Jomum wonda wata, wima conteneur o yaltiri ko ɗum, walla oɗo bal ko ɗum yaltiri, walla ɗum ko ɗum yaltiri, walla ɗum ko ɗum ardi, taw ko fenande. Neɗɗo yo rento ɗum. Goo, Allah yiɗa fenande a feni. Ɗiɗi, Allah yiɗa riba aɗa na ñaama. Tati, a wondi a watti hen, Allah nan ɗon laarma wondore nde. Nayi, a aldata hen. Joyi, a fewata hen. A dañata hen inde, a dañata hen fartaŋe. Duuɓe kitale ko noon gurduɗa, A yiyani aɗa ɓamti, rutto caggal. A yiyani aɗa ɓamti e ko penata ko, e ko gondata ko, e riba mo ñamata o, rutto caggal. Ɗum waɗi noon hen sahaji Allah ene wiya en, enen yimɓe ɓe, Allah emen yorde ɓerɗe e tidde koye. Sinno fo woni no oɗo Qur'anil Karim, o jippino koye kaaƴe, ma kaaƴe ɗe pukkoton ɗe kela. Nde tawno Allah wi kaaƴe ɓuren heccide ɓerɗe hen sahaji. Ndaare hayre way tidde. So yane ma helma, so yane hofuru ma hela ɗum, so yane hoore ma hela ɗum, so yane gite ma bonnu ma, so yane ñiiƴe ma fusa, hunuko ma ha laaɓa. Kono Allah wi kaaƴe ɗe, hen sahaji kanje ɓuren heccide ɓerɗe e nder majje. Nde tawno holɗum, kaaƴe ne jaltina ndiyam. Kono an ɓernde ma nde Allah mayre yorde, nde hamata gongol ha yaltay gite ma. Taw ko gongol ngam andude ko mbaɗɗa ko moƴƴani. Nde hamata ɓernde ma nde, ha ganda ɓernde ma nde hecciɗi, jaranma wadde hunde, e jaranma salade hunde nde Allah haaɗi. Ko ɓernde ne yoori, kono kay eɗen gandi kay, won nokku mo garata, nana Conakry ɗo, nana Kédougou ɗo, nana Casamance ɗo, nana Mali to, nana Mauritanie to, nana to, kaaƴe wonɗo jaltinta ndiyam. Kaaƴe ceɓa ndiyam, jaltina ndiyam, wona sewnde. Ene jogii kaaƴe sa a si ha nder, ma taw toon kecce deleb naftoroɗa. Ene jogii wone kaaƴe gadda gaza, mbadda e huɓere ma tiiɗa ŋek, jam fota ko mo fukkota ko yanata. Ɗum noon ko hayre, Allah rokki ɗum hayre. Enen ne tinnoɗen, Allah subhanahu wa taala ko wi, wone kaaƴe ɓuren heccide ɓerɗe ko, ndentoɗen gila ɓerɗe men ɗe, njorde woten kalkade. Sabu ganden ko ɓernde halkata neɗɗo. Neɗɗo yo salo fenande mo yeeyato. Neɗɗo yo salo ñamde riba mo yeeyato. Neɗɗo yo salo wondande mo yeeyato. Ganda kala ko dañƴa hen, diwata 40, diwata 60, nafatama haydara. Neɗɗo yo rento ɗen gueɗe. Gueɗal gongal ngal jiɗɗen natande, Allah haalani en e Qur'anil Karim, to arayta allazi yukazzibu bid-din. Ɓen ɓene penna diine. Allah haali ha ganduɗa ɓen so tawi ɓe juula, ɓe ngare juulu maɓɓe, ɓe ngarata ko ɓe ngaami. Njiya neɗɗo ne softi, omo softi, omo laara télé, omo softi, omo joua carte, omo softi, omo jogii téléphone makko, omo ñoƴƴi feɗendu makko e pengel he, omo haala, omo lego, omo yima, omo tinda, omo daara, omo fabbondire, omo toñodire, omo waɗa messuji dow, messuji les kala, omo softi hen. Omo ñaama, omo softi, omo yeeɓa bal, omo softi, omo yeeɓa théâtre, omo softi, omo haalda e sehilaa makko, omo softi. Kono so wiyaama waktu yoni tan, ngaren juulen, o ummo, omo naaɗo, omo ŋaaɓla, o daro hanke ɓanndu tedda, o aama, o haaɓa. So tawi waktu o ko mintaji 3, o wiya holko saabi wonani mintaji 2. So wiyaama tan ngare juule, qumu kusala, ngummoɗon kono aamɓe, ɓalli ɗi ne maayi, ɓalli ɗi ne teddi e lewon jiɗa. Allah ne haalda e ɓe, yeebotoɓe waktu Allah. Aɗa jooɗi a waɗani haydara, aɗa woni e WhatsApp a waɗani haydara, aɗa defa, aɗa woni e goɗɗum e goɗɗum, taw ganduɗa aɗa wawi rokkude waktu Allah o ha timma, taw ko heddi ko bonani. Kono ala, ndewa hami, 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 ha waktu o ɓenna, ndewa hami, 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 ha waktu o faato, ndewa ɗum e ɗum e ɗum, ha ndendina waktuji Allah subhanahu wa taala. Allah ne haalda e ɓen. Ɓeɗo henna, Allah tafaniɓe cangol biyegol woyli, ko halkare, ko jeyge e gulɗam woni hen, ko ɓen payi ɗon. Allah rewni hen ɓen haɗoɓe gollorgel. Aɗa jogui wafdu, woni ne mbiya sartu. Aɗa jogui goppu, aɗa jogui jalo, aɗa jogui jambe, aɗa jogui ponoje, aɗa jogui sambriyeruji, aɗa jogui pompe, aɗa jogui pop, aɗa jogui ɗume, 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 ɗume ha heewi. Neɗɗo ara wima kaari, tinno luɓam tame. Mi ami wondi tama men fusi, minen kay min ngala tame. Taw ɗen jogui tameji tati nan nder fawru mon. Jomum rungto tan, mbiya Allah bonni ɓe. Ɓe mbawi ko luɓade. Yimɓe ne luɓo tan, tame jarata ko 40, hay 40 mbawa sodde. Aɗa andi ko woni poche mabɓe. An kay luɓ tan sa wawa, woto yennuɓe, woto toñɓe. Allah wima kaɗe, caloɗe hadde, luɓirkon kon, caloɗe. Neɗɗo so ari, aɗa jogui gueɗon taton, ene hattama lubde mo hen gotel, lummo gotel. So gotel ma joguiɗa noon, aɗa añi woto bonde, a ala gongel mofta. Kono aɗa jogui gueɗon ɗiɗon, o ala hay gotel. Ari luɓima ma salima, a naate ko Allah haali ko, neɗɗo yo rento ɗum. Ɗum waɗi noon, Allah accani haydara e Qur'anil Karim. Allah haaldi koye men. Allah wi ko ehe mon yimɓe, ndentoɗe. E hey mon yimɓe peewe. E hey mon yimɓe nanngodire. E hey mon yimɓe njiɗodire. E hey mon yimɓe tamodire. E hey mon yimɓe ɓoggol Allah nani. Onon kala nankitoɗo heen haa tiiɗa, ndeentoɗon. Nankitoɗo heen haa tiiɗa, ndeentoɗon. So ndentiima on, nangtitiima heen, hay gooto mon yaadata e seyɗaane. Kono seyɗaane biyaaɗo ko seyɗaane o, o alaa semmbe. Ko aan rokkata seyɗaane o semmbe. So tawi Annabi sallallahu alaihi wasallam wiyi, so lewru koorka ari, seyɗaane koko haɓɓa haa tiiɗi, ene huma, laaɓi ndeke aan donkuɗo feewde e lewru koorka o, ko aan woni seyɗaane o. Ko aan tawoyta seyɗaane, ndeke seyɗaane natti tawdema. Sabu so wiyaama seyɗaane haɓɓaama haa tiiɗi, nan waɗa bannge, aan a wi ko seyɗaane tagno ma waɗde ɗum, seyɗaane haɓɓaama, teena ronki feewde, ko aan wonti seyɗaane ndeke. Neɗɗo noon, omo yaha haw wonta seyɗaane, omo yaha haw ɓurto seyɗaane, omo yaha haw nannday seyɗaane, omo wona miñum seyɗaane, omo wona mawnum seyɗaane, omo wona giƴum seyɗaane, omo yaha haw wonta bammum seyɗaane ni. So tawi seyɗaane haɓɓaama, ken wona lewru, aan a hoori a dawi bitig ma, njeyata ko tekke coccorooji, onon mbiyata coccorooji, njeyata ko tekke sukaaɓe rewɓe, giwooje Chine, ne waɗi mini jupe, ne waɗi jupe, ne waɗi culotte, ne waɗi robe, ne waɗi poisson, ne waɗi fantaisie, ne waɗi boti, ne waɗi o, ne waɗi geɗe keewɗe ne heen, ne waɗi sitengos, ne waɗi string, ne waɗi fof. Aɗa anndi kam oɗo string so ƴetti ko pondotooɗo. Aɗa haɓɓi heen wuri, aɗa waɗi toon daaroɗɗe. O fondo, o ronka korsude, o wima ya ar korsanam. Tene ka gorko sa yeehi, aɗa korsanamo, tawata ko waɗani comci, oɗon nganndi ko kalanmi ko. Aɗa korsa, aɗa laara ɓanndu makko, tene aɗa woni koorka. Mbiya haydara dillata e ma, gonɗani. Mbiya hay toɓɓere wootere toɓɓitta e ma, gonɗani. Kala toɓɓere toɓɓitinde ma, ko an toɓɓi ɗum, ko an saabi ha toɓɓiti. Woodi ko toɓɓe tati. Toɓɓere caggal bawle, caggal taare. E toɓɓe sanga nde keɓɗa mbelema seeɗa. E toɓɓal manngal nde keɓɗa mbelema mawɗo, tagomam lootade janaba. Ɗeɗo toɓɓe tati, ɗe toɓɓe, nde toɓɓere, nde ko a taarima, yalti caggal ko tekkuɗe, ɗen kam basi fo ala hen. A loota tan jaha bolol ma. E nde toɓɓere noon ko saha nde jiɗɗa ɓuucade, walla saha nde memɗamo, walla saha nde ɓattiɗamo, walla saha nde tuyeɗamo, walla saha nde mecciɗamo. Ɗen toɓɓe ngoni joodi jalta. Bonna korka ma, taw ko an bonni. Toɓɓere ɓurde mawnude nde ko toɓɓere jima, walla jaha tarde, mbaɗa geɗe goɗɗe. Mema hoore ma, ɓorƴita hoore ma, walla mbaɗa geɗe aada yarani. Walla miccoɗa miccogol ɓurtugol, walla mema debbo. Ɗo ko janaba. Ɗum noon so tawi an a andi gorago ma sellani, aɗa andi ɓernde ma sellani, ka jawɗo weltade, ka jawɗo yaade dow, salo. Bitikaji kewɗi ne ngoodi, yeyata ko tekke rewɓe, yeyata ko paɗe rewɓe, yeyata ko sewo sewo rewɓe. Rewɓe so ngari, koɓe fondotoɓe, tene koɓe haaloɓe, tene konnguli maɓɓe ɗi ene nodditma an gorko faade maɓɓe. Konnguɗi ma ɗi annene, ko ɗum tagata ɓe soodde. Oɗon piindira konnguɗi cewɗi hakkunde mon. An aɗa funtiramo konnguɗi cewɗi, omo funtuma konnguɗi cewɗi, o daha ɓernde ma, beele gusta prix o, walla mbasa, walla o wasa yobde. An aɗa fiyamo konnguɗi belɗi, ko o joɗɗo, ko o joom forme, ko o nanggam, beele o sooda keɓa buuɗi ɗi. Goto e mon kala ne jarribo goɗɗo o, tene goto e mon kala ɓernde mum ne meero ɓernde goɗɗo o, beele ma ne lumbo hakkunde mon, aɗa woni e korka, aɗa jogui sallige, aɗa yiɗi juuloyde juma, ma dañ ko wonani. Neɗɗo ko ɗo o fewata. Ɗum waɗi noon Allah subhanahu wa taala haydara cani e Qur'ana. Allah haɗani en laarde, kono mo yamiri en curo, nde tawno ko suurade nde taganma rentade ɗeɗo geɗe. Sa surotako, a surani ɓernde ma, a surani juuɗe ma, a surani koyɗe ma, a surani miijo ma, a surani ɗemgal ma, a surani fof ma yah. Teni sa yeehi ma nimsu, sabu ma waɗ hunde keɓa hen beele mel tokkocel. Jomum ni wasa sodde, wona korka ma boni, wona kadi a heɓani ko jiɗɗa ko. Heddoɗa hanto, aɗa saɓɓito, donka fewde, donka fewnitade. Yo Allah dandu en e ɗeɗon gueɗe. Ma en gartu joni inchallahu rabbi, musidɓe tedduɓe. Sallallahu alayhi wa sallama. Toɓɓere wonde nde jiɗɗen natande ko toɓɓere sadak. Allah subhanahu wa taala e Qur'anil Karim haali sadak. Sadak ko ɓeen miskineeɓe. Sadak ko ɓeeɗo henno waasɓe. Baasal waɗi ko catégorie. Ene jogii mo hirtoto, haccittaako. Ene jogii mo haccitto, wottotaako. Ene jogii mo wottoto, hirtotaako. Ene jogii baasɗo, gottotooɗo, kirtotooɗo mo haccittaako. Ene jogii baasɗo, gottotooɗo, kirtotooɗo, kaccitooɗo. Baasɗe ene jogii catégorie. Kono kala nde nanɗa wabnu sabil, ɓii laawol ɗanniiɗo ko baasɗo. Kala ɗanniiɗo, sa yiɗi daña toon ndi Qaruna ka baasɗo. Sabu askal ne yanema, sadak ne yanema, duwaw ne yanema. Sabu Allah wi so asakal ittama, dokke hen wabnu sabil o, gonɗo e laawol ne ɗanni o. Ɓayde ko ɗannungal yaltinma ngendi bamma ka baasɗo, jiɗɗa ko ɗaɓɓoyde. Hay sa dañi ndi Qaruna ka baasɗo, sabu ka wabnu sabil, aɗa foti rokkede askal, aɗa foti rokkede sadak. Ha ganduɗa woni yimɓe ne mbiya, "E, min mi ñamata sadak, mi ñamata nanggam." Hay goto diwani ñamde sadak. Sabu goto e men kala ne sakke jamma ñalam. Kala cakkuɗo jungo ko cakkaɗo. Ñagunde ko sadak. Kala cakkuɗo jungo, firti sadak ko sakku, mi fawa hen. Sa sakki jungo mi fawi tan woni sadak. Sa wi mi jarama yo, a wiyani mi jarama yo, a wi woyyo yo, a wiyani woyyo yo, a wi taare yo, a wiyani taare yo ko sadak. Sabu ɗum ko mbanmi ko, jinmi ko yo arte am. Way kono balil tennis ni. Sa fiye ɓalal arta e ma. Ɗum waɗi ya ruddul mar bima ya'tabir. Kala ko demowo bech artat ha ɗo. Ɗum waɗi noon fulɓe mbi kala ko jimol juuti beytol artat ko ha ɗo amata. O sakki jungo a fawi hen ko ha arta e ma tan. So yela o ko haw yimma yela arta e ma. So woyyo o ko haw yimo woyyo arta e ma. So laare o ko haw yiya laare arta e ma. So ndeysano ko haw yima ɗum. So tawi kadi ko albarka o fofte ko yo arte ma tan. Ko sadak tan. Neɗɗo wawa dañde aduna ko diwi sadak. Hay dokkal ko sadak. Sabu somo rokkuma ma cakka jungo fawa hen. Ɓayde tan jungo sakkima, jungo fawi hen. A naate konngol Annabi sallallahu alaihi wasallam, jungo wongo dow ɓuri moƴƴude jungo wongo less. Ñaagotoɗo, jelotoɗo, wawa jamais ɓurde dokkowo o, cakkotoɗo o, o wawa. Sabu Nabi sallam wi, jungo Allah subhanahu wa taala wi, jungo wongo dow ɓuri barkinde, ɓuri moƴƴude, ɓuri yodde, ɓuri uurde, ɓuri fayodinde, ɓuri yiɗede, ɓuri yeɓede, ɓuri horsineɗo Allah e jungo wongo less. Ɗum noon moni kala yo salo jungo mum wona less. Ɓayde an aɗa andi ɗo Allah ɗo, teddungal ma ala so jungo ma sakkima, ɓural ma ala so jungo ma sakkima, fayidagal ala so jungo ma sakki. A wonata julɗo haqiqa ɗo jungo sakki, a wonata cuusɗo gonga ɗo jungo sakki, a wonata julɗo haqiqa ɗo jungo sakki. Sabu gonta ko hypocrite. Hypocrite woni nafige. Min mboɗo ñamminma, mboɗo jarnuma, mboɗo rokkuma. Somi yiɗi hunde na waɗat. Ɗum kay ka waɗat tan, sa waɗani ceer tan, natta heɓde ko nattata ko. Ɗum waɗi noon, kala mo tabitani sakkude jungo, joni o wonta goɗɗo. Soit o wonta makkoro, soit o wonta ɗum, walla felɓodira yimɓe. Ko ɗo kulhuli ɗi ngoni. Pelɓodira yimɓe, pelɓodira jiiduɓe, pelɓodira nawliraɓe, pelɓodira ɓiɓɓe baaba, sabu jungo ma sakkingo ngo. Donka nundude, donka haalde gonga, sabu jungo ma sakkingo. Ɗum waɗi diine l'islam ene sali neɗɗo yelo. Diine l'islam ne sali neɗɗo sakka jungo. Diine l'islam wi ko moni kala yo tampu, yo dañ, beele l'islam ne ɓamto. Kono hande wonɓe jamaje, jumaje e boli, ene jeeloɓe, l'islam koko sali ɗum, wona e diine l'islam. Kala mo jiiɗa ne yelo, wonɗo aaƴino. Jelotoɗo pop ko aaƴinoɗo. Heewi hande ɓe jiiɗa debbo mawɗo, ene murni ne yelo, ƴewta cukagu makko, hakkude makko e jinnaɓe makko, hakkude makko e joom galle makko, hakkude makko e sukaɓe makko, ma yi toon ko soofi. Kala no jiiɗa gorko mawɗo, ene ngati waare ne yelo, laara cukagu makko, laara hakkude makko e jinnaɓe makko, laara iwdi makko. Neɗɗo Allah hoynata tago mum, ɗon ɗo tago ngo ne feewi. Allah hoynata tago mum, ɗon ɗo tago ngo ne dare leydi. Allah hoynata tago mum, ɗon ɗo tago ngo jaɓani koyeer. Allah hoynata tago mum, ɗon ɗo tagaɗo waɗani kene hoyna ɗum. Nde tawno Allah wi toñata hay goto. Allah wi ñawat neɗɗo e dow nunɗal e potal. Hay soko gabbel no foti gabbel leydi e moƴƴere mbaɗɗa o yomma. Foti koye aduna, foti koye laakara. So gabbel bonande mbaɗɗa o yomma, foti koye aduna, foti koye laakara. Ɗum noon jinnaɓe so nduwima a yelotako. Jinnaɓe noon so kuuɗima a yeloto. Jelɗa e aduna, jelɗa laakara. Yo Allah dandu en e ɗeɗo geɗe, musidɓe tedduɓe. Kalɗen ko sadak. Allah haali e sadak e nder cimoji mum kewɗe. Sadak koko duncata worodde. Kala kulɗo worodde, kala kulɗo tana, kala kulɗo musiba, kala jiɗɗo taccude e musibbaji, motani ni kada janngane Qur'ana, motani kada duwane, duwaw ko sadak. Aɗa andi sakkitaɓe to tawete, taw wona omo sakka junngo, ene wiya kaari sakki junngo. Sa ɗacci ha wendo gari, sa nga juulal subaka, da nga daaɗe gadane, a soodi sang maaro, a addi galle kaari en, niɓɓel subaka a joƴƴini ɗon, a yeehi ka koddiɗo mo, o anda kan an tottimo, o anda. Sa noddi kaari, a wi hocci oɗo sac sukara, nawan kaari, kono woto haalamo ko min tottumo, tottuɓe tan jaaha, o andata, aɗa wawi wirta ɗon janngo, calminaɓe calo salmitade. Kono ayi, wonnoɓe ganda ko an, kono soɓe gandi ko an, kala nde ndewɗa ɗon kam fof ɓe giddat, "A kaari mbaɗɗa, he, nangam, nangam." Ayi, ɓe gonta naafige ma, ayi, ɓe gonta caggal ma, ɓe gonta momaɓe ma. Ko ɗum woni ko sara e sadak ko. Sadak wortak neɗɗo jitta, sadak wortak neɗɗo diccade less ma. Sadak wortak neɗɗo wonde less ma. Sadak wortak neɗɗo wiide kañum hanti ko an ɓuri ɗum, ene jamma ha ɓuri ko jaɓi Allah ko. Ɗum ko caɗele mawɗe addata. Ɗum waɗi noon, Allah ne yiɗi sadak, kono Allah ɓuri yiɗi ko sadak suunde. Hay junngo ma nana wortin. A soodi sac seliya, a soodi sac sukara, a soodi sac gawri, a soodi sac maaro, sac maaro, a soodi bidon nebam, a soodi paɗe, a soodi matlaji, a ɗiɗima hande kaari, a ɗiɗi waɗande kaari. Aɗa andi no mbaɗirta taw kaari tinani a waɗi. Taare galo, galo goto mo gandumi inde makko. Kono wonno ko waɗi ko o haalata o yiɗa haale, ko Sénégal naajo. O yii suka goto ko liggotoɗo, kono suka o ronki dañde koye ladde he ɓe ngoni. Suka o ronki dañde kono mo yii suka o nunɗal e peewal e yidde jinnaɓe mum. Allah e suka o yidde jinnaɓe mum, e yidde joom suudu mum, kañum fof e wonde basɗo. So tawi waɗi hitande ladde, jaran ɗum rewde lawol less, hay so nawtani haydara, yiye jinnamu, yiye joom suudu mum, lewru lebbi ɗiɗi, fiya lawol less kadi arta. Ɗum yooɗimo. Nde yooɗimo nde, o rewe neɗɗo goɗɗo. On goɗɗo mo rewi, o totti ɗum jamɗe, o totti ɗum sima, o totti ɗum tuufeje, o totti ɗum kala, o wi, "An mahanam galle Sinthiane." On jaggi galle Sinthiane mahi ha gayni, waɗi hen ɓalal mir, o waɗi hen maslaji, o waɗi hen courant, o waɗi hen ndiyam, o waɗi hen taroɗe, o waɗi hen pop, o waɗi hen hay barmeji. Sembe lam kalin inde makko, kono o yiɗa haale. O itti kele ɗe, o wi, "Tottu sukajo o." O totti sukajo o kele ɗe. O wi, "Janngo, janngo, ɓaawo janngo, sa yiɗi geggina koreji mon kala, jawon kolin o e galle." Ha ɗo ɗo gonden, suko o anda hol mahɗo on galle. Ko caggal mum suko o, hunde ɗe ɓe wahlitade e hoore mum. Ene namdo jamma e ñalawma, ha Allah waɗi ɗi peeñɗi. O wi, "Mi yiɗa no feeña, sabu mi yiɗa mawnina kam, mi yiɗa diccoɗa yeesam, mi yiya sa yi kam mbaɗa ara to, pada kam mi ara sabu ko mbaɗanmami ko ala." Ko o woni neɗɗo. Ko o Allah yiɗi, ko o Allah yamiri yen mba hono ni. Sadak wona tan mi yima, mi nanni jungo e poos, mi yaltini ɗerwol ngam hollude yimɓe fof mi sakkimama. Ala, ko yeengo. Alay saago ganden yeengo e sadak e dokkal, ene serti. Dokkal so mbiɗi rokkudema, mboɗo jogui wutte, mi wuppi ha laaɓi, mi paasi, walla mi soodi, mi ñooti, mboɗo andi tawi maɗa, mi fewna ha feewa, mi homba ha feewa, mi suuɗa e nderam, walla joom suudam suuɗa e mum, walla ɓiyum suuɗa e mum, ɓiyam, ara ha tawma ɗo gonɗa ɗo, nawma nder suudu joƴƴina, wima ko Baba Kaari tottuma, yalta yaha. Samba tinani, Demba tinani, hay goto tinani. Kono yaar ka ñagotoɗo, mi wayno 2000 mi rokkuma, wonti yeengo, Allah yiɗa, ngal dokkal firtani. Hay sa wi albarka, Allah jabotako. Hay sa duwima yo Allah waɗ hen barke, Allah watta hen barke, saabu wonti yeengo. Kala ɗo yeengo ari, Allah yiɗa. Dokkal, mi mofat tan, mi tottuma, annene ndeeƴa. Sa yiɗi ndu waɗa e ɓernde ma, sa yiɗi mbi albarka, ndeeƴa. Aɗa andi ko tottumami, mbaɗa andi ko tottumami. Gasi. Aɗa andi ko tottumami, mbaɗa andi ko tottumami. Kono mi suuta ɗerewol ha dow, mi holla yimɓe kala mi tottuma, mbiya kaari, Allah waɗi ma barke, a totti an. Ɗum kay ko fenande. Holɗo Allah waɗata hen barke? Allah wi ko yiɗa kongu, yiɗa mawnikinaare, yiɗa jamfa, yiɗa fenande, yiɗa zina, yiɗa nafigagal, yiɗa hasidagal. I, ko ɗo jibinta fof. Ɗo kongu ɗo, ko ɗo fof jibinte. Eɗen ñaagui Allah subhanahu wa taala noon, yo Allah waɗan en jaam, musidɓe tedduɓe. Inchallahu rabbi, ɓatake buuɗal yurmede, Yontere faande en keɓata arde, kono ma musidɗo men Ghali Abouba e sohna Farmata Zahra Sow e Amadou Dia, ma ɓe ngaranene buuɗal yurmede so Geno haaji. Enen noon inchallah en dañata arde buuɗal yurmede yontere faande, kono kabaruji e ɗemngal Pulaar koko jokkata so Geno haaji. Ɓattake buuɗal yurmede so feeri feeñe windere, moni kala naftoro. Hande ko mawnde, tinnoɗen no moƴƴi, laaɓen, moƴƴen, moƴƴinen, duwoɗen, cakkoɗen, ndewen Jomiraɗo subhanahu wa taala. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jam, yo jam Allah ñallanena.